Ok, a miijitike ɗum de. Oh, mi nani ko wowlaa ko. Ok, na problème. Jooni ko noddi lan han lan janngude ko suudu. Ko woni wo anndinay lan hino courant men on ɓaawo ɗo. Oh, nani. Ok, merci. Oh, jaaraama. Hey. Jaaray. Soppanaɗo landi o faamu. Boys, give me five. Kala fuuti five business mo. Nda andi ko ɗum taw mbari ma wonni mi. Wo neeɓima haalande si ɓe yewtude tawattu ko haala mo nder to min mi nanta ɗum won. Ey, na haala colli ni. A faamira. Na kanko few ko min. Ko hunde o wiima. Wo. Si tawi min keɗondiray ma min jokkondiray. Min mi hunjoto juzu tati. Bi Yaasin no haali. Ha? Ko honɗum woni juzu tan? Hawtinani. No sabirenti nadi Qur'an. Qur'an o. Ɗon no min. Yo yewtama goɗɗum. Sa hunjike ɗum ɗo ngara an kadi a yalti e programme jama o. Yo an noon an a wawata jaabade fotno si a innima hunjoto juzu tati. An nene ma kadi ella ala. Joni e nder konko hunjotoɗa on juzu tati ɗon ko sey ɓe yoɓay ko jande maɓɓe toon. Walla ɗa wawno yaade. Jokkodiron ɓe jannga ɓe yoɓama. An hiɗa andi, ɓellati hiɗa andi Qur'an on sa janngoyimo o yoɓatama fii ɗum. Awa andi noon kala ko fende mo a ala mo ta bonu tamma o. Ko ɗaɓɓere mbuɗi arɗa ko naatiri ka. Ah, ɗum nde adimi. Awa naari gongal ko. On ɗon, on ɗon la yiɗi mo de. Chéri. Enen ko ni jooni no gorejo ma woni? Ɗa andi mi sifanike ma inna mi feeti ma hara miɗo añi mo. No ɗum noon no nganndi ɗum yanko. Joni ɗo woni no ɗum on wahabiya. Ma min joni tigginoke ha kadi hay peɗali na yam. O woni nde noon yo wattu rewɓe huma sexy ko kanko woni. Non, non, on ɗon, on ɗo woni no wahabiyaji. Joni o waka programme men. Ano min ko mbuuɗi addi ma ɗaɓɓa ko naati. Sam, habibi de ale kam. Joni noon ko honɗum a faala? On ɗon la yiɗi mo. Ko honɗum a faala yo mi waɗu? O joni, o ti ndaara na hoore mo. O way joni yo yaw hunjo juzu tati on. So hunjo kadi ɗon aray ella waɗaade. Ngasa noon an kadi. Sare goya, joni. O si oɗo kadi wona joni oustaz. Yandi an ara kaftani ma ngara aɗani mo mini. Ɓaɗa an andi oustaz ɗen fof ko sotte woy watta ɗo. Yandi an ara aɗani mo mini. Andi an a sallata. Way. E andi on. Man jeppu on so tawi si. Hey, ko noon, depuis mi fuɗɗi nde jannde, mi fonta e deftere nden haa mi ronka, mi jannga fuu si mi faamata. An noon ɗum fof a wowlanaali men. Fii yeeso, so a janngii a alaa e faamude, a wowlanay men. So a wowlanii men, menen meɗen anndi ko honno gerdataa. Kono so a fankii tun, ko honno men anndirta? Si Alla jaɓii. He kan he, fii yeeso, si tawii a alaa golle hay fus ka suudu, ƴettu deftere maa nde yahaa ko suudu. Kala ko woni a faamaali, menen men fiinete han faamata. Voilà. Naa yaa fanku tun. So a fankii tun moƴƴaa. Ko ɗum? Naa yaa fanku ɗon tun. A faami ɗo yeeso, a faami? Fii yeeso. Hannde kadi a on tun. Eyi, miɗo arde. Ah. Ii, ko min wonɗon inude a. Depuis quand? Ah, de anndi, hannde ɓernde nde welta quoi, mi aray ɗo woni. Hee, on weltoto jooni. Ay, hannde si 17 heures yoni on ko yaasi. Iye, ay 15 heures tawata lan to, min ma mi aray jooni. Ko 17 heures go mi inni. Gasi. 17 heures. Allah reeno ngayno. Amin. Nal dollan nani. Ah. Jam. Ɓen guran. Eyi, jam. Min tan on gaa. Jooni ko Bine to innete. Mi sukko nani. Binta. Awa, on anndi teddungal mo. Teddi noon kadi yahata ko ittungal e mum ngal. Ko ɗum ɗo lanndanaade ɗum ɗo. Kono men yaadu ko jannde. Yaadon jannde. Ko haala ko fiyon. Ɓay ko min goreeɓe, ko min yaadu ko. Min haa janno e ɗum. Naya min yeeyi. Mi lanndima say haa janno e ɗum. Min koy nani sikkutuɓe, ɓa min sikkuta ɗum hara min dankinoma bantogoy. Ko ɗum min. Ƴette ɗe tigaaji mo lammude yonto. Ko jooni ayna on coofu ko wala. Yeey. Ko tawi a ŋa ka fale mi panto. Yaw. Ɗum no metten no won. Min mi ɗango ko bine tinnete. Mi sukko nani. Nano mo kadi ko naadi mo jande. Min nani wattata. Allah e wattu. Yo watti mi gosa yo. Ɗi tigaaji la, mi annda ko ngaddata ɗe mi wiide. Kono Binta, Binta. Eyi kam, annon a waɗɗo tiggaare boɗeeɗo, mi haalana ma. Miɗo woma ko yiide ɗo. A'uzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala janngu noon jooni. Janngu noon. Ul huwallah. Allah. Anndi jooni gonɗo mi faalan. Ko ya tabintin hakkille ma ɗen. Sa tabintini hakkille ma ɗen, a faamay ko wonɗa e janngude kon. Kono sa yehi ka jannde a jindini hakkille ma ɗen, kara han faamirta. A faami? Ko seeɗa seeɗa. Ñande goo haray a faami. A faami? Ko seeɗa seeɗa. Ay no fuɗɗorɗa ɗo ni, ɗo a fuɗɗike faamugol seeɗa seeɗa ka. O gasa ñande goo haray, ko seeɗa seeɗa yarata haa ñande goo ara ɗuuɗi. Janngu noon. Ul huwallahu ahadu. Allahu samadu. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wala, ay noon hakkille ma ɗen fuɗɗike artugol. Wala, janngu noon, janngu. Ul huwallahu ahadu. Allahu samadu. Allahu samadu. Ka yeggitii kadi ɗum e yawde. Janngu. Mijitii moƴƴa, janngu. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kufuwan ahad. Wala, janngu noon. Ul huwallahu ahad. Allahu samadu. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wala. Janngu. Ul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid. Lam yalid. Wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ay no nga fuɗɗike faamugol. Janngu, continue. Ul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ɗa tindinde mo ɗo? Wallahi, lan tindinde mo. Mo faamude seeɗa? Mo faamude seeɗa, kono. Ko seeɗa seeɗa. Awa, may noon ka duɗal ka ñalli. A faamoyay toon ko heddi ko may. Awa. Ɗo. Bismillah, seeɗa seeɗa. Condition am, ko ya hunjana juzuji tati. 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 La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Allahu Akbar. Hannde no mbaɗi en hewti ka seeɗa de. Ngel no wuli moƴƴano. Min non ko en seedi ɗo. May yaaden ka mon soƴƴen ton ka. Kera faala wiide on defaali. Yee lan anndi ni biro am ɓe defaali taw. Depuis nde ñande biro ma yawno wolani ɓe fii yawgol ka duɗal. Jooni hara hiɓe hawji yo leer yonu. Ɓe yaa ka duɗal. Lan hooli ni hoƴƴi ɓe defaali taw. Jooni no mi faala may soƴƴen ton. Si mi ara hara mi nangay defugol. Ɓay ɗon si naa ɗum mi defay green grand hara mi anndataa. Ɓaa non si mi ñaami mi aray mi defira doy. Ɓay no ɗa anndi ka suɓoowo ko ñaametee, may ndaaren. So tawi maafe on no wela ma, so tawi welataa ma. Ni alaa ko mettata mi. Kon kon. Yaltee ɗo. Eyi, mi woto on jarna. Ko mi ari wowlangol on ɗo, wolne ɓiɗɗo mon on. Si ko kanko joyti saabi jaha hon aljanna on, yo windu famille makko on fop, o fuɗɗoro on onon taw. Haro tawna lan. Haro tawna lan. Kanko e waaju makko on, min woto tippitu aduna ka amen waajagol lan. Woto tippitu aduna to waajagol lan. Si mo waawi waajagol, yo yaaru ka duɗal maɓɓe o waajo ton. Ñande o tawti lan ka amen e waajagol wo, mi huuway mo ko fillo. Nanda ko ɗum nangi o. Wa faaminkinagol hino feewi. Min ko ko mi faala mi watta. Mi ɓorno ko mi faala. Mi jokka mo mi faala. Si lan faala mi sanjindira. Worɓe aduna lan fop ɗum ta rew goɗɗo. Faaminkinagol kañum hino waawi waajagol naafigiyaagal. Yaafo yandi booba am. Mi yaafo honɗum? Yaafo fii Allah. Anda ko ɗum nangi mo. Yawgol haa ka yimɓe ɓe nanga waajagol. Min si ɓiɗɗo mon on inni hino feeti, min mi alaa, si o inni o alaa hoore, min mi alaa daande ka hoore jooɗo. Min yawgol faaminkino ka fotti e goɗɗo, o faaminkino ko kañum jogiti papiyeeji ɗi laakara. Ñande ɗum watti wo, ñande ɗum watti wo, billahi wallahi tallahi ka men seerata ɗon. Si on hiilan, hay hiiloo lan on selanay lan. Parce que on feeta, on feeta ɓiɗɗo mon on feeta. Yawgol waajo yimɓe. Ñanda ko nangi on, nandi on ɓuru Allah soobe. Foñan, foñan, bimbe kiikiiɗe. Faami, fii Allah nani, si nano hakkunde e Allah, sabu kawtal yaagal men, on fillitotaako ɗum haa maayon. Itti sikke ɗon ko heɓuɗon kon. Yummiraaɓe, hay ɓe heɓay ɓe ne'ata. Ñande ɗum wattani mo wo, si mi dégage mo taw ko ɗo tawata on. Si on feyton e ɓiɗɗo mon o, mi naɓay on kaba no escroc juuɗaaɗo. Ah, min alɗay han. Kala lan ɗon watte laawol feewngol. Yaltina ma e piiji bonɗi. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, min alɗay han. Anda ko ɗum nangi mo. Yawgol haa ka yimɓe ɓe nanga waajagol. Min si ɓiɗɗo mon on inni hino feeti, min mi alaa, si o inni o alaa hoore, min mi alaa daande ka hoore jooɗo. Min yawgol faaminkino ka fotti e goɗɗo, o faaminkino ko kañum jogiti papiyeeji ɗi laakara. Ñande ɗum watti wo, ñande ɗum watti wo, billahi wallahi tallahi ka men seerata ɗon. Si on hiilan, hay hiiloo lan on selanay lan. Parce que on feeta, on feeta ɓiɗɗo mon on feeta. Yawgol waajo yimɓe. Ñanda ko nangi on, nandi on ɓuru Allah soobe. Foñan, foñan, bimbe kiikiiɗe. Faami, fii Allah nani, si nano hakkunde e Allah, sabu kawtal yaagal men, on fillitotaako ɗum haa maayon. Itti sikke ɗon ko heɓuɗon kon. Yummiraaɓe, hay ɓe heɓay ɓe ne'ata. Ñande ɗum wattani mo wo, si mi dégage mo taw ko ɗo tawata on. Si on feyton e ɓiɗɗo mon o, mi naɓay on kaba no escroc juuɗaaɗo. Ah, min alɗay hannde. Kala lan ɗon watte laawol feewngol. Yaltina ma e piiji bonɗi. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, min alɗay hannde. Ko ko maa goy mi ari. Ko ko maa mi ari. Accee mi adda jullere nden awa jo. Ko min ma ko fempagol mere ko ma. Ne. Honno waɗi? E ka e picca ko ɗo. Wolan o ɓiɗɗo ma. Honno o waɗi? Wolan o ɓiɗɗo ma. Sa wolana ɗo ɓiɗɗo ma, sérieux woni hakkunde. Fii on ɗum. On. Min noon miɗo sukkude mo kala no neyi ɓiɗɗo mum o neydi mum ndi. Sikkiɗo. Mi sukkanani. Min ɓiɗɗo an on, miɗo neyi mo neydi feere, aɗa neyi ɓiɗɗo ma o neydi feere. Yo yaw e programme ji makko to rewan ɓiɗɗo an on. Ɓiɗɗo an on kadi so fokkiti sukka wala mo rewande. Mo jokki programme ji makko. Sa wolanaali ɓiɗɗo makko hakkunde Allah, so mi ittaali hoore makko nden ɗo. So mi ittaali hoore makko nden ɗo. Dari, daro. Noddire lan huɗaaɗo. Mi sukkanani. Oya janngo kan, min da ko mi, ene kay makko kafi, kay makko kafi gaburu. Min mi rewa mo men yaw men janngo. Ɗum noon ko haaju ma woni. Ne. Ey ko on. Haɗi jokka lawma ya janngo ya ɓuttinanam. A mi torke o mi jeejon si tawi ko ɗum ɗon satti e mo. Satti ya hangoy. Awa accane mi. Ko seeɗa tun ga ɗum pikka kiriji ɗo mi maaya ɗon. A annda on ko satti an koy. Ñaanude ko fadde mi ɗan satti an koy. Mo rewani ɓiɗɗo. Mo to rewan mo. Yaw jande ko ɗum ɗon satti e mo. Ɗum satti e am. Awa yaafe. Wattata aduna. Si Allah jaɓi. An noy kuma kula boɗe ku jaaduɗa ɗo mum. Ñande kala ñande tippudu ɗon ko an, ko hakkunde e Allah. So mi ittaali koye mon ɗe noddire lan babba. Mi annda noon so on heenani o. Mi woltata noon goy. Mi sukko nani. Allah. Kawte mon wela hiɗon waawa inna gooki ko sooƴa saaƴaare mon nde no ɓuri honno. Ko ɗum mi wooli. Fee, fee woni. Taw yennu tun nena. Fanku. So mi yenni nena ma ko kan waɗi. Parce que a tippaano kan to yango ɓiɗɗo ngo mi artan mi yenna nena ma ɗo. Sukku mi neno ha hande, ha hande, ha hande ha hiwrondira ala hakkunde amen ka. En fotta ko laara mo kala ɗuuro o e feƴƴa ka. Jooni noon ɓe nani. Ne. Yehe noon. Ɓay ɗo andi ko mi mawɗo ñaama o hakke ɗum mi ha jakay ɗum. Awa accire ni jooni yehe. Onon accane men wattata. Allah yo wattu. Awa hande kadi mi ngalɗi. He. Ɓe yennalan. Min ɗum ɗo satta e am few. Si tawi no hara a rewan mo, yo yaw e ko boni, sattayno yam. Kono yo yaw e duɗal janngo. Ko mi toroto Allah, yo Allah o lanɗon ittu mo e ngol laawol ngol o woni ɗo, watta mo e laawol moƴƴo. Ma hinde ɓe, min ɗum sattata e am. Mo gerda e hoore mon salla. Kon, kon. Kon, kon. On jaaraama. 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 Ko no ngaddu ma ɗo? Ay, ko yi addoyi. Yaltu, yaltu tan enan tawi ɗo, yaltu. Wa, appo annda ko no addoyi, addoyi. Yaltu tan enan tawi ɗo ɓe piyala. Honɗum waɗi? Nene, on jaaraama. Jaaraama, boobo. Alaa toon. Alhamdulillah. Kori ko jam? Nene, ko fii o ɗo mi sifanno on nde a ñande. Nene. O jokkira. Ko honɗum waɗi, boobo? Kene ko jam, ina tana. Yo Allah waɗu jam. Amin. Ndi ɓawo landike, mi yewta o, mi haana o noon yewtude. Mi taw mo, min mo lan faala e min jokkondir. Mi yaafoto dey. O yirti o innimmi, o salaaki. Kono si o jaɓay, mi hunjoto juzu tati. So o jaɓanammi. Ka Qur'an. O faamiron dey. Wo si mi waawi ɗum ɗon, mi ari mi tawi mo, o salotaako. No, jooni non neene, bi men seedi. Si mi jooɗike, ko hawa on juzu tati woni arde ka haqqille an. Mi lannii maapaade. Si mi waalike, ko fii on juzu tati woni arde ka haqqille an neene. Mi lannii maapaade few, few, few. Ko ɓittinimmi. Mini jooni mi yewtu ka mon ga. Ay la anndi ka saare ɗo neene. Kala ko goɗɗo maapori fii Islaam on, si tawi on, on wallitoto mo. Fii Islaam on, ɗon dolnori. Min non mi hewtu ka mon ga, watton la e feere wallitoɗon la. Haray ko ɗum hewtinimmi. Yettude Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Yo Allah ɓeydu moƴƴinde. Amin. Wonde no Allah no walla goɗɗo, ko wallo mo on o wallata. Haray a iwii ka ma, a arii ka ma. Ko holluɗaa ɗoo kon. Si mi faamii yewtere nde yewtuɗaa nden, gila o haalan ma ngoo konngol ɗon, hakkille maa ɗen ɗe tabitaa fii ɗum ɗon. Eey. Ka jooɗiɗaa woo ko ɗum woni arde ka hoore ma. Ka waaliɗaa woo ko ɗum woni arde ka hoore ma. Miijo maa fow nii nii ko ɗum. Eey. Kaanaa no woniri. Ko non woniri. Yo Allah ɓeydu en wallude. Amin. Men waawete wallude feere muuɗum. Kono non, e moodi an en alaa ga. Hiɓe seenii ɗoo didugol jaami. Kono e nder balɗe tati, si Allah jaɓi, haray ɓe sentike. E nder balɗe tati, hiɗa waawi arde. Ɓeydon tintedude fii muuɗum. Yewtay ɓe. Nani? Si Allah jaɓi. Hara yo Allahu lanɗo newni. Ko faalaɗaa ko yo Allah newni. Amin. Nani? Haray jaaraay. Naam. Yaafano lan sabi Allah e annabiijo makko nan. Yandi, mi jeeji. Alaa e ɗum na problème. Yo neene. Naam. Mi hooti, haray lan heɗiti on. Yandi, yandi. E nder balɗe tati ar. Haray si Allah jaɓi Musee Ba sentike. Si Allah jaɓi. Nani? On jaaraama. Awa. Yettude Allah. Allah okkii mo hakkil yo ar haa ka meɗen ɗo. Jannde nawyantaako goɗɗo, hay si a wonii nayeejo, hiɗa waawi janngude ɗum, nayi huunde non hersinaaki. Nde neene, kono min an kadi a jaaraama. Nani? Jaaraama, yo Allah ɓeydu moƴƴinande. Amiin. May noon nokkana en ñaame.